Pulaar ko ɗemngal am, ɗemngal dimal dimɗungal dimɗinoowal. Jiɗɗo ngal fof rimɗat, gaño ngal fof ko bamngal. Nde nga yalta, pulaagu ko bagam am ñato ñaantoro ɗum. Pulaagu ko kaŋŋe mam tafmi sinkoro ɗum. Ngal ɗemngal alaa to kersa mi haalde ɗum. Kala jiɗɗo ngal ɗemngal miɗo horsini ɗum. Kala mo yiɗaa ngal ɗemngal mami hersin ɗum. Kala baawɗo janngude ngal yo janngu ngal. Kala mo waawaa janngude ngal woto bonnin ngal. E ɓiɗɗo pullo. Pulaagu ko kaŋŋe ngannda, sa sinkoriima njooɗa. Pulaagu ko mbaadi ŋarɗundi, sa dañii ɗumen njooɗa, sa waawi ɗumen nunɗa. Pulaar ko ɗemngal am, pulaagu ko cosaan am, ngenndi ko ƴiiƴam am, pullo ko banndam, Muritani ko leydam, Saabu Sire ko wuro am, Daande Wura ko yiɗɓam. Pulaar ko ɗemngal am, ko kanngal woni ngal am, so mi haalaani ngal felam, banndam mo yiɗaa ngal yo ɗalam. Jiɗɗo ngal heewa ganndal, gaño ngal famɗa ganndal e nder haalooɓe ngal ɗemngal. Ɗemngal pulaar ko ɗemngal belngal, ɓamtingal, ɓamtinoowal banndiraaɓam. So mi ɗiima pulaar mi tampataa, haa jamma jannga mi haaɓataa, koode ñaara mi foftataa, ndoogu fooyna gulaali ndeƴƴa nde mi fuɗɗo ɗaanaade mi heddo e koyɗe pulaar. So mi finii mi finda e miijooji pulaar nde wonnoo ko mi giɗo pulaar, banndiraaɓam. Njanngen pulaar ngannden, kala ko majji heen mbitten, kala ko ŋakki heen ngadden, sabu wonaa hannde ngarɗen. Njanngen ngiwen majjere, keɓen gannde kuutoroɗen, nde mbaawen nafde leñol men. Njanngen pulaar nefnaaki, rimɗo weli uuri, konnguɗi mum ene nguuri, añɓe ne ndewi leñol ene nguura, ɓe njanngaani ɓe luuri, kono hatta pulaar ene suuri. Moussa Pullo Ba, gorko mo Saabu Sire, walla mbiyaa gorko pullo joom saayaande. Meeɗi waɗde saanga e saangaaji, ñalɗi e ñalaaɗe, ñalɗi Allah ene keewi limataako, eɗe njiiɗo e yamiroore bajjo, haari gooto e ekkireeji demminaare, kammu ñerɓini sune winndere, yeeso mum irɗi majji ndiwondiri, gonɗi njuuri haa wutte leydi leppi, caali cogi dummbuli keewi, paaɓi kuljini huɗo fuɗɗi leɗɗe mbilti, leydi morni kurumbaare sinki suuɗori piinde koode, jawdi morsi biigi piti paawe ŋaaki, ɗaccu dartini e beeli keskuuta njabba saktaaɓe ndadi ene irta leydi ene darta nguuri himmeeji mawniiɓe turi e leydi ɓe nanndita ngirji. Joomiraaɗo reeni en haa njabbo noon nde soññi jaawiluuji naatti wuro mawɓe moyti ba njetti bajjo. Gooto fof anndi to warñeende muɗum yumti. Jaaji huyoyi wutti beeli piri batti oli cele njuŋŋini boɓor coyɗi nanndete cammalle. Ñoomi ngolli njuhi ngadoyi ɓomti e leydi pattule ngaya jawdduɗo nan naatti wuro. Laddiyaaji nayi nduddi yaynaaɓe ngorli bambatte heewi soklaaji ngusti. Tuguɗe jewtindiri jam jam kiraaɗi ñaamira tomboli suka mbatti yaa ruccante ngoomuuji. Gafakkeeji lomti gambe. Dimaaɗi kefi karli cofti. Koye pirnonoore moora cinka cuɗa noppi ndoni kilooji buuru waɗi gooto e kikiɗeji takkusaan e mutal naange. Bongal ene fiiɓi mbuuɗu naaten waynaade kammu. Hono no sukaaɓe fulɓe ngoyri waɗde ni, so fiɓde dente e wootere cuuɗi yontaaɓe. E nder oɗon kikiiɗe, leece eɗe mberta cara, damal suudu Mburu Ba, jeewal jam, debbo moƴƴo mo bonaani. Maysa. Ko weeɓaani. Sabu mbaadi makko jumde ko neɗɗaagu, hakkille yiɗa ñohora annda ceerndeeɓe, a tina jawdi a mawna yonteede, ko jeyɗo binndi et ma timmoode, kam moƴƴo yummo tanum walyaaɓe, yo Allah dande ɓe añɓe, njuuraama laata haa kufa taaniraaɓe e njaatiraaɓe. Nden noon lees ene mberta damal suudu makko, tufmeeje ene njaree, payke ene haalee, pedan ene ngurwee, goro ene ƴakkee, teew ene juɗee, moosooji uurɗi ene ukka suudu, a nanataa so wonaa konngol belngol. Giɗo pulaar no jooɗi hakkunde batu ene daara ene wiya, yiɗɓe Allah min de mi yeewnooma, Allah yo ittim yeeweende, oɗon nganndi baɗɗo mi yeeweende, yoni hannde. Way, nan haalata.